oɗon rewintoɓe bowal ganni rendo pinale nesu yewtere mon bowal ganni ari hande rutude teddungal goto e jagge mawde e nder leydi Sénégal hodere e jayni yankagal mo inni inde Maam Kamara inde nde duƴƴitta koye pinal koye pellital duƴƴitta koye teddungal duƴƴitta koye yankindare duƴƴitta koye yundinare Maam Kamara goto e jayni yankoɓe darogal wonande jayni yankoɓe sabu heblude ɓen ɗon hebloɓe ɓuri gurdam ɗam jayni yankagal namdi ma mbiya ni hono no woni yoge yimɓe ko wayno Mamadou Ibra Kane en namdi to beele birnugol Maam Kamara firtani sankare jayni yankagal sabu ko jayni yanki tigi hawri e lajal Maam Kamara non yi aduna ko adinde Sénégal ina heɓa jeytare mum o yi aduna ko wuro ina wiye Tingej walla ɓe mbi ɗum Rufisque on saha no tubakoɓe inniri ɗum e legal bitengal kori kaw ina gasa taw nayimo toon ko ba makko hono Doudou Kamara wonnode ɗum gollotoɗo e ko fate chemin de fer woni lawol lana jordi Maam Kamara to banggue jangde mum towde rewi duɗal jaaɓe ha tirde Cheikh Anta Diop waɗi toon ko wiyete philosophie ha heeɓi licence mum caggal mum o waɗi kawgel nannowel mo e duɗal bitengal sesti ngel kawgel o waɗi ɗum ko hedde 1980 sabu o jeeya koye haralde sappo e goɓiri woni 11e promotion mo sesti Maam Kamara noon woni neɗɗo golliɗo e caktirɗe kewɗe kono kadi golluɗo ko heewi e nder caktirɗe kewɗe o adrima RTS haw o woni toon neɗɗo nunɗuɗo mo turata genol mo jaɓata hofede kanko ni to RTS darnuno toon yewtere kuccodiral wiyetende face à face taw ina rokka konngol hay ɓen ɓe gondani e laamu ngu ɗum weeɓa de Maam Kamara ummoto RTS to ƴettano ina darnoyo haalirde wiyetende Walfadjiri hewɓe mbi mataw ko oɗo ƴoƴani sabu ɓuuri ɗo o joguino toon sabu wawnodemo wurde toon gurdam belɗam kono kanko o jaaɓi o felliti yaade ngam udditoyde Walfadjiri to Walfadjiri o hebli toon jayniyankoɓe hande laatiɓe ketugol jayniyankagal e nder leydi Sénégal ɓe hen taw puɗɗima yaltude sesti ina jalti tan no nguli jaw woɗɓe ɓe taw ni cuwa yaltude ina goni e kitale heblo kono ɓen fof o rendinoy ɗumen toon e woɗɓe waɓe hono noon e nder ɓen so wiyama ko kanko addi toon Mamadou Ibra Kane Alassane Samba Diop Souleymane Niang Adama Kandé e woɗɓe waɓe hono noon ɗum ɗo tan ina yona teddungal kono kadi gaga ɗum kanko Maam Kamara won woɗɓe ɓe o addi toon tawa jaltani e duɗal jaydiyankagal sesti ko wayno Assane Gueye en ko wayno Ren Marie Faye en e woɗɓe waɓe hono noon caggal ɗum o ardoyima caktirɗe kewɗe taw ko kanko dari o fawi tuufere ha ɗen ɗon caktirɗe mbawi darade ne jeeya hen saktirde witende Envie FM e on saaha ko Abdoulaye Bathily wonno jagorgal leydi Sénégal kalfinagal ko fati e taaride ko ñibbi tuufere Océan FM ko hono noon Fem FM ha e DTV ha to wattidi to TFM to kono noon kadi o woni ne joɗiniɗo ɗo haalirde BBC Afrique Maam Kamara tawde kanko kalaten o darima kadi beele jaydiyankagal ene heɓa fodde mum to banggue wellitare ɗo e nder leydi Sénégal o haɓama hen kareji kewɗi hani o meeɗi ardade cetal kaɓantogal hujjaji jaydiyankoɓe bitegal Simpix kono kadi omo jeeya e ɓen ɗon darnuɓe CRED ko adidi ina wonto CORED ni ha nde o hawrata e ladial ko hen o jeeyano saabu CORED rendini ko jaydiyankoɓe mawɗi rewindotoɓe ko waɗate e jaydiyankagal ɗo e nder leydi Sénégal kanko Maam Kamara noon to banggue jikkuji hollirama wonde kanko tan jikkuji jaydiyankagal foof no tawe makko
kala ganduɗo mo ina andi mo wonde neɗɗo nunɗuɗo, kala ganduɗo mo ina andi mo wonde neɗɗo pewɗo, kala ganduɗo mo ina andi mo wonde neɗɗo jondikiniɗo e ko Allah rokki ɗum ko, kala ganduɗo mo ina andi neɗɗo gardinɗo meccal ngal kala hunde mo jaɓata hofede, gardinɗo jikkuji ɗi meccal ngal namdi fof o wuri ɗum ha sakket gurdam makko. Yankindare makko ni addanimo ha ina wayno ɓen ɓe o heblata e nder caktirɗe omo fotta e mumen e nder dingiral ngam yaade kanko e hoore makko waɗede reportage hollirde wonde e nder ngal ɗo meccal mawni kinare ala hen kono kadi yondi kinare ala hen. ɗam gurdam ɗo wuri o wurdi ɗum e fimde nde fiftaki ha e sakket gurdam makko ñande 29 lewru avril 2023 to hôpital principal. Yimɓe hewɓe ni ina namdito beele Maam Kamara ina wawno jokkude gurdam mum tugnade ko yiyete ko hande e nder jaydiyankagal, tugnade ko waɗete ko hande e nder radioji e nder téléji ha e ko abbiti hen. Ma wod wiɓe ni ina gasa taw ko ɗen ɗon pergitti ha ni to banggue wellitare jaydiyankagal e won fannuji no wurdani ɗo e nder leydi ndi ina gasa taw ɗum ɗon o wawano wurdude ɗum ɗon. Kono ko adini ngal ɗo pawgal o lelinomo e hitande 2002 ha ni o faɗɗi ko juuti o yalti aduna ngo ko nden omo ganduɗa ko kañum woni Abdoulaye Wade ko kañum nawnomo leydi France kanke joom suudu makko kam safroydemo. O arti e hitande 2002 o jokki golle makko kanko foof noon e hoorejo leydi Sénégal nawdemo nde o ari nde kadi o turani guenol yidde wiide tan on ɗon kala ko waɗi e kala no waɗiri o wiyata ɗum ko Wade walla o wiyata ɗum ko Naam. ko meccal ngal namdi ko so nundal so fonduri fof en omo jokki ɗum ha e sakket gurdam makko. Kono noon kadi so eɗen kala haala Maam Kamara en kalata tan e yaydeji jaktirɗe to banggue haala walla to radioji kono kadi to jayde bindol woni teskinɗe hen. O liɓimo inde kewɗe ngam windude ko wiyete chronique te kala mbaɗowo chronique e nder jaydiyankagal ina anda ko neɗɗo mbawɗo meccal mum tottetegal gueɗal. hono no lubri inde Abdou Sow e nder jayde Le Matin ko hono noon o lubri inde goɗɗe e won jaydeji ngam wadde toon bindande makko kulliroje darde leydi ndi to banggue politique. ko ɗum saabi ni heptinedemo wonde bawɗo hiñade walla jeeyade e bawɗo ɓurɓe wawde hiñade to banggue politique ɗo e nder leydi Sénégal. on Maam Kamara ko on jaydiyankagal waasi, on Maam Kamara ko on dey nunɗal woyi, ko on ɗon yankinare woyi, ko on ɗon dey yondikinare woyi ñande 29 lewru avril 2023. yo yurmede Allah wone makko.